assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. En jetti gena goto caabiɗo gurdam lori hen endam jongu e jidgol e kala kono ngarɗino gurdam rotti jokni hen aade tagore ɓurde tagore gam nemorade. juulene bajji aminata abdoullahi kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere goɗɗo guila haywde wodani ko woodi kadi wodiri batte mum. pagguɗen manoje e jettode faade jinna men kala ko bobo daño yetto yummo bam. ɗum no musidɓe tedduɓe ko yidde arande on ɗo finata fulɓe woni harameji jeeɗiɗi konngol ngol kalaten ɗo e nde fulɓe gadanno gueno harameji jeeɗiɗi haɓe karmin ɗinɗo ko harameji jeeɗiɗi karmi ɓe mbaɗi ɗum konngol eɓe kaala nder ɗemgal men fulfulde. soɓe pini soɓe kuccite buuɗal yurmede ngal woni buuɗu nangue ngu ɓe mbiye buuɗal yurmede fuɗi ƴellitima e bindi gueno. yo jaam ñallu haade ciŋciŋɗe ma kaaɗi ɓesgu e jawdi ne sare ladde witere ma reen gueno kana ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigi baggi e gaydimaji e ƴiƴam sagataɓe gueno min kedde fibde mo min fiftata ma min karmin harameji jeeɗiɗi memtata min penata min kulata min toñata min gujjata min jamfatako min gofata min taƴata en ɗam gueno kala ko daña ina renda. yo jaam ñallu haado ciŋciŋɗe ma kaaɗi amin. ɗum ɗo bandiraɓe tedduɓe harameji jeeɗiɗi ko ngo konngol ngol yalti. ɗum no musidɓe tedduɓe so tawi feewi en jetti gueno jaam baɗe bawɗe so tawi waɗi tatande ko giɗo mon sehil mon ɗaccon haqqe wona sago men jinnuɗen ko feewa jamoɗo gorko mo beerel gawɗe.